Jonnde nde ko ɗo e to Sarif wini galle Ceerno Muntaga Ahmad. Galle Ceerno Muntaga Ahmad noon ne woowi huccondirde presse, ne woowi huccondirde e Sénégal naaɓe, woowi huccondirde aduna fof haalda e mum. Nee na toogaay bi ni ko Ceerno Chérif waxee, wax na sax kër Ceerno Madani, waaye dafa ne kër Ceerno Muntaga Taal ngeen ñëw. Kër Ceerno Muntaga baaxoo na bu ay mbir amee si réew mi wala yu jotal lu concerne waa Fuuta, woo presse bi yëpp. Kon ni ngeen teewee fii, ñu ñëw jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen, waxtaan ak waa Fuuta ak waa Sénégal yëpp. Lu concerne Fuuta, non. Lu concerne Sénégal. Nee na lu concerne Sénégal yëpp. Lu concerne aduna o. Lu concerne aduna bi yëpp. Sabu ko kewi Fuuta ko ne kewi aduna he. Ndax li xew Fuuta xew na itam si aduna bi yëpp, kon ñun nuñ ko gisee. Ko concerne ko Sénégal fof. Nee na Sénégal yëpp la concerné. Nabi sallallahu alayhi wa sallam wi al insanu ka jismil insan. Iza staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasad. Neɗɗo, neɗɗo, neɗɗo. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit. Way kono tergal gootal ni. Dafa mel ni rek benn cër si nit, si doomu aadama. Kala ko heɓi ngal ɗo tergal, lépp lu jot benn cër, misaal si bopp, bu amee lu ko jot, yaram bi yëpp da koy yëg. Ɗum noon Sénégal e aduna o fof ko neɗɗo gooto. Moo tax mu ne Sénégal ak aduna bi yëpp benn jëmm la. Allah wi, "Taawanu alal birri wat taqwa, wala taawanu alal ismi wal udwan." Ni mu ko waxee rek. Mballondire e ko moƴƴi. Mballondire e ko feewi, mballondire e ko nafata on. Ni mu ko waxee rek si Yàlla, ni mu ko waxee si Alxuraan, dafa ñu digal ñun jullit ñi nañu dimbalante si lu baax ak yiw, ñu bañ a dimbalante si lu bon ak luy lore. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Inna Allaha fi awni al-abdi ma dama al-abdu fi awni akhihi al-muslim." Kala ɗoon Allah ne walla kala juulɗo, kala neɗɗo ɗo waawi wonde, Allah ne walla ɗum, ma dama neɗɗo o ene tinni e banndu musiɗɗo muɗum. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit, Yàlla mu ngi koy dimbali doon feek mu ngi nekk si li dimbali doomu aadama yi. Min kaaloowo ɗo, ko mi nelaaɗo, ko mi nelimi ko hulafa mawɓe meɗen, mawɓe diine ɓe. Nee na moom mii di jëkkati kàddu, moom dañ ko yónni rek. Nee na suñu xalif généraux yi dëkk bi yëpp ñoo ko yónni. Si seen làmmiñ lay wax. Ceerno Basiru Muntaga Taha Taal to Louga, Ceerno Muntaga Basiru, xalifa général to Touba, Ceerno Babacar Mansour Sy, xalifa Tijaniya, Ceerno Ahmad Tidiane Ba to Madina Gounass, Ceerno Mahi Wan, Mahi Niass to Kaolack, xalifa Thiénaba, xalifa Ndiassane, xalifa Ceerno Mouhammad Lamine Doumga, e xalifa Ceerno Samassa, e xalifa Ceerno Aliou Thiam, e denndaangal, e xalifa Layen, e denndaangal hulafa en leydi ndi, e denndaangal moƴƴuɓe leydi ndi, ko ɓe, koye konngol maɓɓe kaalatmi ɗo, wonaa e konngol am min tan. Ɓee ɗo fof ne ndenndi. Kadi ko kaalatmi ko, kala gooto e maɓɓe e ɗum ne woƴi ɗum, ene tuusi ɗum. Nee na kàddu yi muy yëkkati, ni mu ko waxee rek, du kàddoom moom. Nee na ñi mu fi toogal muy xalif généraux yi, si seen làmmiñ lay wax. Ñi mu fi tudd ñii, ñoom Serigne Mountakha Bachir, ñoom Serigne Babacar Sy Mansour, suñu xalifa bi nekk fii si Laayeen, waa Madina Gounass, waa Fuuta yëpp, xalifa yi fa nekk. Nee na ñoom ñëpp lay wax si seen kàddu, ndax ñoom ñëpp lii am nii si réew mi, ñoom ñëpp da leen yitteel, soxal leen. Moo tax moom muy wax seen kàddu, ñu yebal ko. Ɓayri noon won, ɓayri noon ɗo ko capital. Nee na comme nag fii si capital lañ nekk. Ko min ɓe lomtini yo mi Nee na moom lañ yebal na wax ak ñëpp. Oɗo communiqué ko communiqué mo ngannduɗaa kala neɗɗo gonɗo e nder leydi he, e walla hay so yalti leydi ndi, so tawi nani konngol ngol ene concerné ɗum. Nee na communiqué bii wala li ñu fiy jàllale, képp koo xamante ni doomu réew mi nga nekk si biir réew mi wala nga nekk si bitim réew, lii concerné na la. So tawi ndiyam ɗam jippiima, alhamdulillahi, en njetti Allah, Allah jippinɗo toɓo ko, toɓo ko yurmeende, ndiyam ko yurmeende, ko faabu. Kala eɗen nganndi, kala ko ndiyam bonni, ma moƴƴu ko ɓuri, ma moƴƴin ko ɓuri ɗum. Waasnoode jippaade nde ɓuri ko ɗum bonni ko. Nee na ñu ngi sant Yàlla si ndox miy wàcc. Nee na ndox yërmande la. Ndox lépp lu mu yàq, incha Allah, dina defar lu ko ëpp. Kadi ko arsugu Sénégal. Nee na wërsëg la itam si dëkk bi. Yo Allah hokku en naftoraade. Nee na Yàlla nañu Yàlla may ñu jëfandikoo ndox miy wàcc lor ay nit. Musidɓe ɓe ɗum heɓi ɓe, heɓaaɓe ɓe, musidɓe dañɓe loruuji e ɗum naaji, ɓe heen galleeji mumen keli, ɓe heen gese mumen mboni, ɓe heen jawɗeele mumen njehi. Donc ɓayri banndiraaɓe maɓɓe woɗɓe ene keddi, ɓeen ne mbaawi wallondirde e maɓɓe, kamɓe ne, kamɓe heɓaaɓe ɓe. Kala goɗɗo, neɗɗo ɗo tolni e ko waawi, e kala ko jogii, yawaaka hay dara. Renndinee, so renndinaama, ɓe mballitee. E ko haaletee ɗo ko, État o e hoore mum, enen ewna heen yo yaawnu junngo muɗum faabo yimɓe ɓe. Omda affaire uji ɗi. Miskineeɓe heddiiɓe, commerçant ji, miskineeɓe ɓe ngalaa, ɓe ndawaani hay dara. Kala gooto ko won ko jogii fof yo renndine, ɓe mbaawa wallitoreede. E kamɓe ne ɓe tina won banndiraaɓe maɓɓe juulɓe ene jooɗii e sara maɓɓe. Nee na mu ngi massawu de mbooloom ñoo nga xamante ne loru nañ si mbir mi. Ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen ay jur, ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen ay tool yu yàqu. Nee na ñooñu ñëpp mu ngi leen di massawu si turu xalifa yëpp. Mu ngi woo nag nguur gi mu gën a baral loxoom si kàddu xalif généraux yëpp. Mu ngi woo nguur gi mu gën a baral loxoom si assister ñi nga xamante ne ñoo loru si mbir mi. Mu ngi woo bépp homme d'affaires bi nekk si réew mi ak bitim réew, dégg annonce bi. Mu ngi woo bépp commerçant, bépp nit koo xamante ni ku amul dara sax, mu ngi lay woo ci sa pas-pas, ci sa jàppandal, ci li nga yor wala si sa xalaat. Lu mu gën a gaawee, ñun ñëpp ñu booloo fas yéene jëm jàkkaarloo ak lii nga xamante ni mu ngi lor suñu ay mbokk sénégalais. Man satara musliman satarahu Llahu. Sa suuri neɗɗo noon, Allah wokkuma ni sutura. Ko ɗum ɗo noon, ko ɓe heɓaaɓe, ko ɓe jaayiyaaɓe. Ndewen heen Allah, gooto men fof ko Allah hattani ɗum waɗa heen. Nee na ni ko yonti Yàlla, yonti bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si xadis bi rek, nit boo suturalee nit rek, Yàlla suturaal la. Nee na ñun nag, ñun ñëpp, ñun sénégalais yëpp, nañu booloo jaamu si lii Yàlla. Bu ñu si jaamoo Yàlla, ñun ñëpp dinañ am si yool yi li si am. Ko renndinde ko noon, so tawi woodi ko Allah walli, ene waawi naweede juma Cheikh Oumar, ene waawi naweede juma Tiwaawoon, ene waawi naweede juma Masalikul Jinaan, ene waawi naweede juma Madina Gounass, ene waawi naweede ɗo point ɗo kala ɗo waawi wonde. Kala ɗo joomum en njooɗi, ene waawi naweede toon, so renndinaama, renndine, wooda no waɗira. Nee na lépp lu ñu am si mbir mi, dajale ko, mun nañ ko indi fii si juma Cheikh Oumar fii, mun nañ ko indi itam fee fii si Masalikul Jinaan, mun nañ ko indi fii si suñ mbokk Laayeen yi seen, mun nañ ko indi fee si juma Touba wala Tiwaawan. L'essentiel daal mooy ñun ñëpp nañu concerné, ñun seen doomu Sénégal yëpp, ñu concerné ñi nekk si bitim réew ak ñi nekk si biir réew mi yëpp, ñu concerné, ñu farlu dajale luñ yor ak luñ am yëpp, ñu dajale ko si benn bërëb, fas yéene ko dem jàppale ko ñooñu. Yo Allah wallu en. Nee na Yàlla nañ si Yàlla jàppale nag. Ko toɓo jippingo yo nafe en. Nee na ndox mi ak lu mu wàcc ak lu bëri waayam ak fi mu dugg yëpp, nee na loolu la Yàlla doon njëriñ si réew mi. Kala ndiyam no wayi fof koko nafata. Nee na ndox ak lu mu mënti mel ak lu mu mënti lor, bi njëriñ lay jur après. En jetti Allah e oɗo neema mo. Nee na ñu ngi si sant Yàlla si neema bi mu wàccee si ñun. Salamu aleykum. Nee na salaamaaleykum wa rahmatullah.